KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobdi ujunere kala ko temedde jeena mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda KP ene jogi ko ustantoma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV caggal jettuɗen Allah juule Mouhamadou Thioubadou ɓuuɗo windere jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasila men Nourdine Hammadou Aliou Reki e dewre makko en juurima ɗon dendagal serɓe fuutankoɓe en jetti Allah kadi dukkuɗen hande kadi Allah cellal hokken coftal ha mbawɗen adde joɗanade bandiraɓe jonde men nde kewɗen joɗanade bandiraɓe kala saaha émission meɗen spécial hoddiro taw ko émission mo ganduɗa ko yeɓiyankoɓe hoddirmo padar e kala 15 jours taw kadi ko émission mo ganduɗa e kala ñande 15 jours eɗen bismoɗo taw ko goto e actereɓe e nder jouoɓe hoddiroɓe gara kadi koccodirɗo e bandiraɓe kono kadi ko émission mo ganduɗa eɗen beltidira e kala saaha bandiraɓe weddoroɓe seeɗa grande sel mumen e nder série hoddiro wadde noon hande kadi eɗen bismiɗo bandiraɗo gorko mo ganduɗa oɗon keewi nande min kala haala makko e sowona e hoddirde tawno o jeeya tigui koye galle he min heeɓi wiide ɓe les hommes de l'ombre kono noon kanko hande homme de l'ombre wonti wonti acteur tigui hewɓe gandi ɗum on woni holon ko Ali Samba Ndene Fall mo ganduɗa ko infographe amen ko caméraman ko tigui mawɗo tigui e technicien uji Piindi kala wadde noon tigui eɗen gandi hande tigui ko kanko tigui woni série Fatima e nder hoddiro kanko tigui woni acteur mo ganduɗa on waɗa hen golle baɗɗe fayida e nder hoddiro wadde noon hande kanko bismiɗen ɗo Ali Samba Ndene Fall bisimilla ma e plateau men spécial hoddiro onze billahi mina seytan rajim bismillahi rahmani rahim sali jami salminima salmini kala yeebiyankoɓe ayaw Piindi TV e mi salmini kadi adiɓe galle ɓe ardiɓe galle ɓe Baba Abou PDG men Daouda Dia e kala liggodoɗo ɗo e Piindi TV on jalan ɗon hande par ce que pulaar o fewani machallah wadde noon yen mbi hande yeeɓiyankoɓe yoɓe pat tigui eɗen gandi hande kadi émission wonata émission e nder émission ngaji tawno eɗen gandi Ali so wiyama Ali Samba Ndene Fall tan ko judde jeeri pulaar o laaɓani wadde noon yen paam hande noon welat tigui min makko ɗo hande weɓata wadde noon a jarama en calmini artiɓe galle ɓe woni no mbiɗani barrade gorko Daoudou Moussa Dia ko noon tigui mawni ko haɗon Moussa Dia ha to wuro Burkina Faso gaw meɗen Abou Samba Diop directeur général ko ɗon ndew tan calminen personnel Piindi kala kono en jetti Allah en jetti kadi enen sponsor meɗen leader mo ganduɗa ko KP mo Elas Demba KP gorko dañƴo artiri e leñol muɗum kono kadi artiri e nder leydi muɗum taw kadi ko gorko pullo kadi parnorɗo nde tawno kewi wiide so tawi ɓiɗɗo barkini walla so barkinani ko ɓi yummum tan kono so barkini ko ɓe yimɓe foof wadde Elas Demba hande ko ɓi fulɓe kala ene mbiye bandiraɓe tan KP e kala saaha ɗen ciftonir bandiraɓe ko transfert d' argent no transfert d' argent ji ɗi foof ni kono noon transfert d' argent baɗɗo transfert d' argent hay goto waɗani e nder Sénégal e tawno kañum ko 0 franc so tawi aɗa verse ko 0 franc saɗa waɗa transféré ko 0 franc so tawi kadi aɗa tiro ko 0 franc hay mbuɗa yoɓata wadde noon yo bandiraɓe jatour e pré store nani ko ɗum ɗo kadi so tawi aɗa nelda neɗɗo walla ko mbaɗa wadde foof a waɗat scanner tan sa wela mbaɗa ɗum transfert wadde noon yo yimɓeɓe jatour play store walla jaaha app store mbaɗa téléchargé so jeehi boutique aji amen partout to ede kawuji goni e kadi boutique aji kewɗi transfert d' argent waɗi KP son jeehi inchallah ɓe bersan moon haali son jiiɗi kadi neldude kala mo jiɗɗon neldude koye dow leece mawɗon jottoɗon neldon ɗumen te hay mbuuɗa yoɓata ɗum noon Ali Fall eɗen gandi ɗum c'est la première fois e Sénégal wadde yo bandiraɓe ɓe doppa kañumen foof paaya toon inchallah surtout jollof chicken ko ɗum woni ko Fall ɓe jiiɗi ko jollof chicken ɓurmi yidde aɗa noon hande jingganen ko papa am Cheikh Nour
onon kon dendiraɓe hande min ko kanko jiginami hande kon dendiraɓe gonami fal ben jiiɗi jolof cekke no feewi ko kanko noon mi fotuno adde salminde par ce que min woni Baye Fallou Cheikh Nouroudine Sall mo yiɗi mi mo horsinimi vraiment mi ñagano to noon Allah tan cellal e gurdam hewɗo parce que ko neɗɗo moƴƴuɗo kam wallahi gonga andi ko rendi men min ema wona tout simplement Piindi TV mais ko rendi men plus ko Cheikh Nouroudine te vraiment bokki e yidɓe ɓurimi yidde vraiment c'est pourquoi mi toroto Allah cellal e makko e gurdam amin Seydi Fall amin oɗo pular wawi pular de mi toroto Allah aɗa oɗo pular mo wawa pular halta ɗum Ali Fall machallah caggal muɗum min garte ma gay e namdade seeɗa e parcours Ali Fall hoto Ali Fall jeeya d' abord hoto jangguɗa ko ha keɓɗa bac ma eyyi Ali Fall jeeya to Diourbel ko ɗon mi janggi ha mi heeɓi bac après yami université ALY bu Bambey mi waɗi ɗon développement web nde mi heeɓi licence après mi heeɓi note hewdi e côté infographie mi pourquoi pas mi waɗata multimédia mi waɗi inscrire kadi université mi heeɓi licence multimédia après noon arumi Dakar ɗo commencé wadde stage après stage ji mi waɗi commencé stage e Dakar TV eyyi mi woni ɗon Dakar TV 2016 2017 ha mi woni ɗon chef monteur après mi yahi Holding Amar e Cheikh Amar ko nabimi toon Cheikh Amar menen e TFM men 2016 men yahi Helcom disque TFM resiji ɗi boni joni menen min mi monti Helcom 2016 o waɗi ɗum e télé o mais TFM heɓani joni TFM ari Dakar TV landi komin teguino kamɓe ɓe tegi eyyi Cheikh Amar daari ɗum e télé o wi mais TFM ren keɓe jambarde parce que koɓe hollirini e montage o ɓe Elage Tall wimo he ɗum wona wat TFM de ko Dakar TV ɓe ƴetti image ji ɗi après ko wi il faut nodde o montuɗo o il faut nodde noon kam montuɗo o image o ko ɗum naɓi kam Holding Amar Helcom 2017 2018 2019 fop ko min waɗi montage mi jonni TFM ko équipe ok onon mbaɗanno montage to Helcom to jehon to jonna TFM ɓe nanno image ko noon machallah après nde entreprise o heeɓi probléme ji après mi jooɗi mi haala hay nokku noon après subaka tan RDV noddi kam Excaf Télécom wi meɗen waɗi sohla monteur mo annduɗa arata c'est à dire aray tan liggo ala entretien ala hay hunde ala kadi teɓe wi nani ɓe nani an hiɗa wawi ɗum wi eyyi inchallah ko ɗum naɓi kam Excaf Télécom jusqu'à ce que Piindi TV vraiment udditi noddi kam ko ɗum woni garangal maɗo ɗo e Piindi TV machallah parcours o waɗi fayida no fewi Seydi Fall ɓen gartu hen en gandi kadi ma bandiraɓe ɓe belto par ce que ko mbiyata ko haalde neɗɗo weeɓani kono mun foni andi hoore muɗum kadi parcours uji kadi potani machallah parcours o waɗi fayida e noon eɗen gadori e kala saaha eɗen beltinira bandiraɓe waɗoɓe participé woni no mbiɗen ni so wiyama hoddiro kan ɓoyɓe wadde téléfilm uji e nder oɗo scène kono noon ko Allah tan e ardiɓe galle ɓe mbaɗata hen doole mumen oole mumen ngolɗo lawol noon bandiraɓe ɓe bedda hono hen grande sel mumen ngolɗo lawol noon ko goto widdi hen grande sel muɗum kono noon woni no mbiɗen ni hayso neɗɗo waɗi hen ko buɗɗiti en jarnoto ɗum nde tawno won joguiɗo temedde ujunere taw waɗani hen oɗo noon wiyete ko Mouhamadou Ba o jeeya ko ndulmaji funeɓe ko almudo alquran janggo waɗi hen 500 francs o wi kadi o wona eɓe jogui kono ko yidde mabɓe tan tolni ɗon en jarnimamamo eɗen mbiya kadi fulɓe foof yo continue wadde noon ko neɗɗo waɗi hen foof hoore mum waɗani tawno ko waɗete hen ko wona ɗum wawi tournude série o ni kono noon ko yimɓe foof ndendi moon fof nanno hen junggo muɗum ko
ko ɗum woni ko ɓurat ko yodde eɗen ciftonorɓe kadi numéro commercial o ko 77 980 33 39 kala jiɗɗo wadde participé Orange Money walla Wave walla KP e kala ko jiɗɗa wadde réseau ji he sa nildi tan min sen keeɓi kadi min jooɗo hono ɗo inchallah kadi beltiniran ɗum bandiraɓe ɓe yiɗɓe inne mumen inneɓe kaale hono ni Mouhamadou Bani mo yiɗa inne mum inne fof kadi mbiyen kadi ɓi wuro kaari waɗi hen en jeyanum ɗum gandi kadi so neɗɗo waɗiri Allah tan koye ko heɓata ma heɓa Allah c'est un geste noble parce ça. que Piindi TV vraiment financement o décor Piindi HODDIRO vraiment ko quelque chose donc si ɓe waɗi heɓ juuɗe mabɓe c'est un geste à saluer vraiment c'est ça jarama en dewi ɗon noon en calmini yiɗɓe HODDIRO eɗen gandi en waɗi groupe aji ɓe ganduɗa ko groupe aji yiɗɓe HODDIRO kadi en waɗi groupe ɓe ganduɗa ko yiɗɓe Salija en calminiɓe kamɓe fof e gardugol Aminata Diop en beltanimama ɓe mbiya ɓe jarama yidde mabɓe ɓe jarama e korsa mabɓe ɓe jarama kadi yidde mabɓe Piindi e yidde mabɓe surtout HODDIRO kadi eɗen mbiya bandiraɓe kala toɓe jeeɓi yoɓe mbaɗ partagé e statut ji mabɓe mbaɗa partagé e groupe aji mabɓe ko ɗum woni ko ɓurata yañude kono orma yeb tan kanna e hoore ma par ce que vie uji no ɓurata hewde foof enen ɓurata waɗanne mbeɗen gartam tawno eɗen ƴetta doole men eɗen ƴetta oole men eɗen ƴetta jawɗele men e temps men e foof eɗen mbaɗa hen pour weltindeɓe kamɓen kam ko boni boni foof kam yoɓe mbawa wadde kam partagé kam e statut ji mabɓe mbaɗa partagé e groupe aji goɗɗi ha ɓuura yajje ɗum woni ko wonata hen gartam surtout ça parce que ɗum ɓeydata vie uji ɗi vie uji ɗi ko quelque chose quand même e série ko ɗum ɓuuri komi nani to Fouta ko réseau man o waɗata e kele tan teganat yimɓe fof jeeɓa enen kadi ɗum waɗani men arrangé yoɓe tinnoɓe jeeɓno e pour ɓulluji mabɓe ndi ɓuura yajde kadi en tant que mo ganduɗa ko neɗɗo liggotoɗo e télé gandanɗo ɗum infographe eɗen mbiyaɓe yoɓe ɓuur wadde abonné par ce que wonɓe ganduɗa jeeɓat kon mbatta abonné par ce que mboɗo yi wiyoɓe waɗam partagé sa waɗani partagé tan mbiyata mbimi ça veut dire que a waɗani abonné donc mbaɗaɓe expliqué tan yoɓe mbaɗirta abonné ɓe mbaɗa kadi ɓe mbaɗa ko coché e cloche notification o taw so tawi HODDIRO nde adi foof taw hay goto haalantaɓe parce que sa waɗi abonné tout simplement yonata sa waɗi abonné waɗat cliqué e cloche o c'est à dire kala émission mo dogata e Piindi rek a yiyat automatiquement donc ko ɗum ɗum okkata vie uji ɗi e pour jet nomi haalirta e Pulaar nga jotti bo gaaw pour keɓa ɗum no ɓuuri yawde eyyi so tawi a waɗat abonné sa waɗi abonné kadi waɗɗa cloche notification ça se fait kala ko wawi nadde e Piindi guila e revue de titre o ha émission ngaji ha e HODDIRO o so yonti tan so naati tan a tinat wadde noon bandiraɓe oto jeeɓe tan kaɗon hen so jeeɓi mbaɗe abonné kadi mbaɗe feere mbaɗon partage heddiɓe mbaɗa abonné min beltima abonné ji ɓeydima eɗen gandi eɗen jaari 300 000 meɗen e 305 000 abonné ɗum ko yettere Allah kono noon eɗen cohli yaade ha 1 million abonné yoɓe jaaha toon yoɓe continue wadde abonné ha jettoɗen 1 million abonné aussi woni toujours leader e côté Haalpulaar dans l'Afrique ɗum ko yettere Allah heɓali compte YouTube média Pulaar jettiɗo 300 000 abonné ko Piindi tan ɗum ko yettere Allah men yettat tan téléspectateur ji Piindi vraiment parce que ko mabɓe quoi si ɓe waɗano abonné ɓe waɗa partage donc Piindi habbotako ɗo gonga donc c'est à nous de vous remercier vous les téléspectateurs jarama Seydi Fall wadde en jettiɓe ɗen mbiya kadi yoɓe jokku tan inchallah ha jettuɗen 1 million abonné tawno ko dañen ko woni ko mbiɗa ko weeɓani e pulagu ngu sen mo ganduɗa ɗo e Afrique fof ko sen pul ɓurɗo waɗede abonné e communauté Pulaar o ɗum ko yettere Allah kono noon yoɓe ɓeydu somi arti hen ha joni ALY Fall caggal nde kalanɗa amen parcours ma hoto nde waɗa ha jettiɗa e nder Piindi caggal nde Piindi caggal udditi ha garɗa ɗo garɗa e nder Piindi gonɗa ɗo infographe minen fof min jiiɗo darde ma machallah e coftal ma kono en tant que mami aroto ni aɗa jiide fulɓe wona mami aroto kono en tant que neɗɗo mo ganduɗa ko nanana hanko jolfe Pulaar ma laaɓani nde garɗa nde e télé mo ganduɗa kala tan ko Pulaar au début holno guurduɗa e mabɓe eyyi parce que nde mi ari ɗo mi commencé wadde montage émission ji ɗi PDG Daouda Dia Moussa Dia noddi kam e bureau wi kam il faut
mais jetta neddo pour yomo wadma encadré parce que comme an ananali pulaar wimo pourtant mi do nani pulaar de min nenam ko haal pulaar mais wawale haalde mais quand même si neddo haali automatiquement mi famat ko dum wadi ko monter sans problème sans problème ya Ali Fall bida yumma ko pullo ba ma ko jolfe e heewi ko yummiraɓe jomumen goni fulɓe babiraɓe goni jolfe taw nanani pulaar an holko commencence ten nande pulaar hay sinno ko seeɗa mo nanda parce que si wonno nenam tan mi nanata mais ko mamam min wondino jibindo yummam te mamam haalata jolfo tan ko haalta jolfo mais wonɓe e galle ɓe ko pulaar tan haalda même sa waali a waɗat débrouillé vraiment ko mamam simi heeɓi hen komi wawa haalde ko mamam après nde mamam sanki vraiment miɗo ñagonomo Allah amin aljana firdawsi amin nde mamam sanki mi heɓali mo kalduɗa pulaar 2019 ɓooyi joni après 2018 ko sanki après 2019 2020 donc mi heɓal momi kaldidde pour Allah aussi yida pularam ɓura moƴƴude ko addi kam Piindi TV mi adduma nde Piindi TV ala minen haalpureɓe ene wiye ɓuuri wawde ñoode fof ko pullo e cafa mi andi mi faami mboɗa andi ɗum wiire ko ɗum noon minen mi cuusi haalde ɗum minen cuusi wiide noon koye amen surtout so neɗɗo ari ɓe ganda ko haal pulaar ɓe cikkata ko jolfe mboɗa andi kam au début a jaggi ñoore hewɓe cikka nanata mais a jalat tan daƴƴa mais ko tagi au début ne garɗa nde a jaɓani hulde yimɓe aɗa nani pulaar ko olof tan kalta yimɓe minen komin gandi aɗa nani pulaar ɓooyani no feewi non wona ɗum par ce que si mi arno tan mi haali pulaar te pularam comme fewani mi ari mi waɗat seset non mi suuɗali on mi wawi seeɗa a suud kay minen komin gandi nano pulaar ɓooyani mais en tout cas vraiment mi yetti Piindi TV parce que Piindi TV waɗi mi faami ko heewi e haal pulaar parce que pulaar momi wawi o e pulaar mo kalduton on wona gotum parce que min ko fulɓe kalta minam mamam ko pulo fuuta ko ɗum ɗon waɗi si son haali mi faman mais pour mi haalda e ma ayi séquence de musique ton men garoy toon komi naato oɗon fenêtre donc haalde pulaar nde woni no mbiɗa ni yumma ko pullo fuuta mon foti andi fulɓe kam fof ko gotum kono en waɗi différence min ñande en pullo cadnajo noddimi kadi woni ko liiɓi min donki famodirde pulaar ala fof nomi waɗani omo haala pulaar mbaɗa haala pulaar ɗum battomi wiidema ko tu parle français min donki famodirde te fof ko pulaar donc ko wiide pulaar ene yaaji eyyi pullo fuuta noon e pullo Sénégal mon fof ne andi ene nanodira kono en waɗi différence seeɗa surtout kono noon holno jiiruɗa comité pulaar o e culture mabɓe fof holno jiiruɗa ɗum en tout cas communauté pulaar o ko communauté mawɗo vraiment waddu riche en culture sa daari émission ji heeɓi ɗo e Piindi TV a andat ɗum ko communauté ko culture vrai culture vraiment donc en tout cas no weeli kam vraiment culture haalpulaar no weeli mi vraiment machallah ɓe en tout cas dal te fier dal e jeeyede e muynude kosam pullo so ɗum yawri hannde aali minen fof ɓe ngannduɗa ɗo ka infographe ka monto kadi ka pilmowo kadi aɗa jeeya an woni mawɗo technicien uji kono noon mi meeɗa ko heewɓe heen nananno tan ko inde ma e nder émission ngaji min kaala Ali Samba Ndene Fall min mbatti yiide image ma koye SERIE HODDIRO eyyi holno nattirɗa e SERIE HODDIRO no SERIE HODDIRO mom vraiment Daouda c'est à travers Daouda parce que Daouda Diouf scénariste o wi kam Ali ana foto joude de wimo non jamais mi jouata parce que nous sommes les hommes de l'ombre et ko ɗum ɗon waɗi vraiment min
pour caméra tego e doom yiɗaali ko probléme la première fois mi jalti télé ko wiiri wiiri e ɓe jettuno kam comme figurant après saison wat fotdo arde ɓe wi pour mi woni acteur mi sali donc caméra ne togo ɗo vraiment wonali komi yiɗi au contraire no hollira yimɓe ɓe ko ɗum jiɗɗa ko hollita yimɓe kono a yiɗa yimɓe no hollirma dawɗo Diouf vraiment parce que ko kanko andi ko woni e ALY Fall o pour yo yaltin vraiment ko kanko naatini kam vraiment mais tournage ALY Fall ɓuuri wonde probléme eyyi ɗon tournage ALY Fall ɓuuri wonde probléme aɗa nano Pulaar kono Pulaar o yarani ɗo kadi série o ko Pulaar tan haalte hen joni noon wontat ko ma kala Pulaar o hay kadi Pulaar kadi mo nanɗa o kadi oɗo Pulaar karteɗo ɗo ene serti seeɗa donc holno o premiére fois nde natɗa hen nde holno gowruɗa ɗum holno kadi hol difficulté ji keɓɗa hen en tout cas nde caméra ji ndi humɓi action mi wi he Sali Dia ko jambar parce que non parce que sa yi yimɓe no jiyani a sikkat ɗum no weeɓi ɗum wona dara mais si caméra fawi e dow ma ha wiyama action ko andunoɗa foof a yejjitat a yejjitat tout a yejjitat vraiment c'était difficile mais j'ai géré comme boyi komi tawte e tournage e série ji vraiment mi wi mais acteur ji koɓe yimɓe yomi waɗi comme kamɓe tan koɓe yimɓe tan no min ni no mbaɗi mais vraiment c'était difficile vraiment c'était difficile mais machallah c'était difficile mais Allah wallima a woni hen hande kadi wonɗo yimɓe jiyanma min jinoma ko ALY Fall tan gonnoɗo e machine ngaji mum ene wonta hen sahaji ko wayno Moussa Niangen gara namdo ɗum information ji hokku ɗumen walla ko way noon kono hande min jii ALY Fall hoore muɗum nane nder entreprise o kono won sukaɓe o fawi guite surtout won cukalel ngel fawi guite te cukalel ngel fawi guite ngel cukalel won goɗɗo mo fawno guite Fatima to rutti joni omo nodduno Amadou Moussa an pour yidde waɗa ɗum convaincre pour arde Fatima mais nde Amadou Moussa an wi tan kañum yiiɗa yidde mum won c'est pas réciproque tan o waɗani insisté kanko wi o yetti Allah o nawti ɗum hoore makko parce que ALY Fall homo yiɗi Fatima pour la première fois mais ALY Fall heɓano occasion pour haalana Fatima gilli makko donc il y avait un obstacle qui était Amadou Moussa ko sehil ALY Fall ko collègue ALY Fall yiɗali hakkude mum e Amadou Moussa bona joni ko waɗat distance mais vu que Amadou Moussa yiɗali Fatima te jamais au plus grand jamais relation makko e Fatima wonata donc c'était un soulagement donc ALY Fall automatiquement ko wiyat terrain o waɗi libre donc so yeehi tan te aussi Amadou Moussa waɗatamo mere par ce que haalni ALY Fall landikemo kadi ko wi jamais au plus grand jamais ko waɗata relation ko yiɗa donc te ALY Fall no yiɗi Fatimata gilli wonde e ALY Fall wona gilli cahan yagal quoi ko vrai gilli eyyi ko ɗum waɗi ALY Fall waɗi soobu tan waɗi soobu joni noon ALY Fall fuɗɗima nande piyoñ muɗum men ƴeewa ha ganden hoɗo fayi beele ma o heɓ Fatima walla o heɓata so ɗum yawti ALY Fall a wi min ɗo a joui lawol gotol séquence goto e nder wiiri ɗon gonnoɗa ko figurant kono premier série tan mo jouɗa ko série hoddiro to mo ganduɗa hen hande a yalti hen ko heewi kadi ka acteur hen en tant que neɗɗo mo ganduɗa meeɗa joude série hande holno wayema c'est sûr que hande ne wawi taw mo pottannoɗa wasa heftindema hande potta e neɗɗo tan heftinma walla guɗo beele hande wonmo pottuɗa e communauté haal Pulaar on ha heftinma wima ode ko ALY Fall taw ko hoddiro heftinma vraiment parce que min komi yaltata heewani mais yayam yaho Diourbel miɗo salminamo nenam ko Binta Diallo miɗo salminamo en calmini nene men chéri men Binta Diallo e pullo o yeewo kosam o wimo bindo ma o mi yimo e série hoddiro nenam wimo non après heeɓi goddogo ko debbo
imo tan wimo e biddo ma o wimo e série hoddiro nenam noddi kam wimo wi mais an azot wimo min zugol ko en tout cas de mi foti yimɓe ɗiɗo ɓe wi hida zoa mima min miyejjiti sax hoddiro wimo ko série hoddiro de ko série hoddiro après ko wi il faut mi neldamo lien ji di pour yon après ko daari ko jali hawtamti machallah wadde ko wiide enen fof ɗen gandi série ji visibilité mo hokkata neɗɗo ala hokka ɗum joomum hayso anduno ko mais aussi simi yahi comme ndemi yano 6S yimɓe ɓe arat no salmina kam non hiɓen darama vraiment ayiyat mais ça c'est quoi après mi hoddiro men yahi aussi mariage Moussa Nia mais commune woni star ali vraiment machallah c'est à saluer vraiment communauté Halpulaar heɓe mujji vraiment heɓe mujji vraiment jarama Seydi Fall minen ko weltare no feewi e jibinde ɓiɗɗo baɗono ma tawnoɓe kewiɗo so tawi ɓiɗɗo woni no mbiɗen ni so tawi ɓiɗɗo boni ko ɓe yummum tan kono so barkini ko ɓe yimɓe foof wadde noon ko wiite kadi ƴiƴam pulago ene foori par ce que min hooram guila jibama premiére fois haɗum andi no yumma ko pullo mi yimo tan mbimi oɗo de ko pullo nde kalta pulaar a nanani aɗa haala jolfa nanani pulaar mbimi mata waɗo ko juddu jeeri ko baɗɗo ko mbiyata ko haal pulaar mo galle la kono kam ƴiƴam ɗam kam jiiɗo fof anda ɗum ko pulaago tan dañi ɗum ƴiƴam no foori hay sinno ko taram tahirami ma so joomum jibinama tan yaltade muɗum ala haalno ko yummum direct wadde ko beelam amen kadi ko beelamma kadi galle o par ce que min jii darnema e galle o no feewi so ɗum yawti Ali Fall mboɗo andi ko dokkunoɗon hojomeji heddi hen ko seeɗa o wiide aɗano joue e série o kala nde juuɗa e série won séquence uji ganduɗa won séquence tan ɓuuro hen weldema so tawi o ari kaala so tawi o arani kadi mbiya arani nana yeeso hol séquence ɓurɗo wadde marqué ɓurɗo wadde mo touché e banggue beelam walla mettere en tout cas séquence mo ɓuri kam belde parce que séquence o c'était comme si je vivais une réalité ko woni séquence min ndemi waɗata localiser Kumbis parce que ndemi waddi localiser Kumbis automatiquement mi noddi Moussa Nia heɓi soulagement mo heɓi o c'était comme si je vivais une réalité qui disait que mi walli neɗɗo quoi c'est pour cela que séquence on doit vraiment no beeli kam vraiment eyyi deuxième séquence o ko séquence min e Fatima resso o mais pour mi haala tan andi sa nanali demgal ko feewi pour waɗa hen incarné debbo c'est difficile déjà demgal mo mbawɗa c'est difficile ala ko haali astama nak pulaar o vraiment séquence oɗo kadi weeli kam vraiment c'était une réussite c'est vrai aɗane série o aɗane film aɗane tawtere tournage uji ɗi fof holko jiiɗa hen ko ganduɗa ko ene welma walla holko jiiɗa hen ko ganduɗa tant que gandanɗo série ji c'est à rectifier ok en tout cas hoddiro surtout technicien ji ɗi mi waɗata félicité Djibi Dieng en Alassane Sow en Doudou Abouba e kala jagguɗo tan e série o mais pour dire vrai vraiment décor série o ala e série Haalpulaar goɗɗiɗi eyyi pour dire vrai lieji waɗaji choisir pour appartement ji di galle ma galle Tidiane to Sarr ala e série Haalpulaar siko gonga tan eyyi min komi technicien mi andi simin même si mi wonali e tournage simin daari automatiquement film mi andat décor o siko décor pewɗo ou bien si wona pewɗo donc hoddiro men heeɓi sens vraiment heɓude décor ji vraiment di high class quoi wondi en niveau vraiment c'est un geste à saluer men yetto aussi PDG men Daouda Dia parce que aussi si wonano kanko aussi wona difficulté pour heɓa appartement ji donc men salmina vraiment men yettatmo vraiment mais pour dire vraiment hoddiro
décor o e moyen ji di ko waɗa e hoddiro ala e série haal pulaar machallah te kala wonɗo e nder hoddiro technicien ji di waɗa ɗum e bernde quoi c'est à dire ko wona kalis amour wona haalis ko amour jom wadda tan ko yidde ɗum tagui golle ɗen peewa par ce que kala golle ɗa waddane yidde so tawi ko intérêt tan pour mbuuɗo ƴewɗa hen fewata c'est pour cela vraiment mi yettat ɓe par ce que même si mi woni chef mabɓe mais quand même heɓe nanani kam quoi ɓe nananma machallah kono minenne min jettete a yettani hoorema kono neɗɗo yettata hoore mum kono minenne minen jettantuma Allah min jettuma kadi e darde ma e galle o e darde ma kadi surtout e série o par ce que min gandi série o min kalanuma hande yeeɓiyankoɓe fo aɗa wonɗo ha 2 heures du matin pour montude ɗum pour yidde tan so épisode naɗɗo foof ɗo welde e goɗɗo o kadi kala épisode naɗɗo ko an montani junggo ma wona goɗɗo a filmat kadi gara kadi monta mbaɗa foof donc kala image joɗɗo hen son e foof ko an équipe ma wadde min jettinima ɗum Allah seydi Fall min mbiyanma yalla yoɓ moƴƴere par ce que aɗa jaggi no feewi série o hande so feewi tan walla so yidama tan ko gonga scénariste on daari hen ko gonga enen fof eɗen daari hen e waɗoɓe hen juuɗum men kono noon annene darde ma tinde nani hen noon yallah juunanen ɗum konngol ma mbayni ko Ali Fall haɗa ɗum kadi hol ko mbita fansuji ma par ce que woni ko mbiyami koye kala saaha kala seeni waɗi mo ganduɗa gono préféré mum mi yii hay commentaire uji cakkiriɗo ɗo hewɓe ene tooña hen Ali ko mbita fansuji ma haal pour weɓe eyyi miɗo salminaɓe vraiment miɗo weltannoɓe miɗo ñaganoɓe ko kamɓe andi koɓe yiiɗi ko yo Allah waɗanumen vraiment miɗo waɗa ɓe conseil tan ɓe ɓuura waɗa jebde ɓuura wadde partage e hoddiro vraiment mi weltima vraiment eyyi mi weltima mi salmini nenam Binta Diallo nena meɗen Binta Diallo babam Maysa Fall mi salmina petite sœur am Fatou Fall mawnirawam Bas Fall Tano mi salmini en tout cas Diourbel naɓe foof mi salminiɓe vraiment mi yetti kala liggotoɗo ɗo e Piindi TV ardiɓe galle ɓe mi yettama Ansali wona ali sehilam tout simplement an meɗen bokki Cheikh Nouroudine wallahi donc Cheikh Nouroudine vraiment min mi anda ko waɗi mais miɗo yiɗimo vraiment eyyi miɗo toranoma ko noon o wayema eyyi kono ɓiɗɗo galle si so yi kam tan ko welto gasi komo toñma ɗum kay min battumami dendiral par ce que o jagguma ka dendi ko salsalɓe falɓe ko dendirani wadde ɗe ñaganoma Allah tan balɗe juɗɗe batten moƴƴe mi salmina kala kilifa diine salmina Seigne Mountakha mi ñaganoma cellal e wonɗo Tivaouane e wonɗo Niassène foof mi yetti foof dal momi indal ɗo e Piindi TV min Piindi TV yimɓe foof ko sel eyyi mi yetti vraiment mi weltima vraiment e émission o vraiment mi yettima Salidia a jarama mi yettima min jarnimama Ali Samba Ndene Fall mayre mom wiyata téléphone am soni mbaɗa wone e oto min gondi oto o waɗino yi ko numéro ma han ƴettuma o wi nenam en woni sara makko o wi mam o wi heeɗo ma yi so waɗimo ɗo tagga o wiyata Ali Samba Ndene Fall ɗum noon waɗi noon ko moƴƴere ma machallah ko kalɗa ɗo ko fof koye ma woni ka neɗɗo moƴƴo kadi ka neɗɗo labɗo reedude tawno e mbi neɗɗo ko ɓerde mum ko ɓuuri ko moƴƴude e neɗɗo kadi ko ɓerde muɗum neɗɗo wona yeeso muɗum wona hay hunde ko ɓerde nde so ɓerde laaɓi tan gueɗe gasi ka joom ɓerde lamde ka jiɗɗo golle ma ɗe no fewi surtout yidde golle mum nde aɗan kam jooɗade ha 2 heures du matin wona e montage uji e nder galle ko yidde galle tigui tagui ɗum kala jiɗɗo Piindi hande ko an tigui wallata wadde noon e mbiyma yallah junno baɗɗe moƴƴina battan yallah hippin kadi hono ma en e nder galle he e tawno so tawi neɗɗo wona e laana yo ñaago Allah laana ka joofoy so laana ka joofani tan an a joftat nder hen wadde noon yen mbi hewɓe wona e galle taw en jiiɗi bonnude galle kono an Allah dandima e ɗum eɗen ñaago Allah yallah hippin hono ma en galle he min beltanimama kadi en mbiya bandiraɓe jaloɓe pular maɓe yooɓe paam no ko ɗum welata min hen welata en ko kala mo nanani pular no fewi baɗo no Ali Fall en waɗa effort ene haala donc au fur et à mesure ene haala un jour ma nan no fewi kono so tawi en mbimo nanta pular no fewi foof en génata ɗum e série uji men en mbatta ɗum ɗo eɗen mbaɗa ɗum écarté à côté hay ko nanno ko yejjitat ɗum noon ɓeydata yañude leñol ngol wadde noon ɓeɗo ko fierté ji meɗen eɗen mbiya kadi heddiɓe haaliroɓe no Ali Fall en kaldat ni fo yooɓe cuusna nattodire meɗo ɓe cuus yaltude e série ji yooɓe cuus haalde soɓe kaali toon so ɓooyi ɓe nanande tawno hay abda
mo ganduɗa kañum woni Youssouf e nder série men en ji épisode ɓennuɗo o yalti hen eɗen beltanimo eɗen gandi hande ko acteur mawɗo hande hay série ji jolfuɓe eɗen jiyamo hen eyyi kono o wi kam kanko yo janggi pulaar koye série ji he o wi kanko nana han pulaar ko olof tan jouwanno kono noon nde o yimɓe mbi o arti fulɓe o watti joude joni o watti haalde pulaar labɗo ceer ça veut dire neɗɗo ko kala ko kalda so ɓooya nanat wadde noon ko weltanadema effort uji mbattaɗi e fof e salminde kadi fansuji ma fof e salminde kadi dendagal yeeɓiyankoɓe Piindi eɗen mbiyata tan bandiraɓe yooɓe jokku yidde Piindi yooɓe jokku jaggude hen ha tiiɗe kala maɓe joguiɗi kadi doole no wawi wallude yo wallu yo partenaire uji kadi gar joom boutikaji joom cosmétique uji ɗi joom yaltinoɓe contenaire uji joom appartement muji meuble uji ɗi kala ko jomum wawi jogade ko ganduɗa ko jeeygu yo ar so ari inchallah min mbaɗa ɗum prix ji abordable seeɗen ɓe ganduɗa waɗoɓe gande ɓaleɓe yoɓe gar yo mbaɗa yimɓe sponsorisé par ce que hakkude mabɓe e meɗen ko dunde reeni mbarude reeni dundu hay goto men wawi yaade gaga goɗɗo o wadde noon yoɓe jaggu hen ɓe ganda médiaji ko médiaji ɓe mbaɗano Elas Demba Ka waɗi ni addi million ngaji totti en pour yen mbaɗe série meɗen wadde kamɓene yoɓe gar ɓe gadda soɓe gaddi enen eɗen mbaɗi ɓe garande visibilité o par ce que eɗen gandi ko jogui ɗon koye abonné ji e communauté haalpulaar o machallah hay goto ala ɗum kala koɓe gaddi ɗo jeeygu mabɓe inchallah koko marsata wadde noon numéro men no mbiɗenɓe ni e jojo foof eɓe jiiya kala ko wawi yaltuɗo eɗen mbaɗa hen numéro commercial o 77 980 33 39 ko ɗum woni numéro commercial o ko wayno noon dendiraɓam sosoɓe an ɓe yoɓe tinno yoɓe ballen fi sabilillah ɓe noddami hay 6 heures du matin hande hooram kamɓe pindinimi wona numéro pour noddude hokkude dédicace walla ñaaga dédicace walla numéro ma Samba walla numéro ma Demba ko numéro commercial kala nodduɗo yahata ko publicité yiiɗi walla taw ko joguiɗo mbuɗum walla buɗɗum no yiiɗi wallidde série o waɗa hen so waɗi hen orange mon walla wiif hayso tawi kañum noddani min somi yi orange mon walla wiif tan komin ƴettata numéro am téléphone mi noddirta ɗum mi wi ɗum holno wiyete holɗo jeeya mi jarno ɗum kadi mi waɗa kadi spécial émission so yonti mi jarno ɗum wadde yoɓe goppi koɓe noddata yimɓe guila 6 heures du matin yo paam kadi ko numéro commercial woni ɗon Allah jarama on jarama joguini en kaɓirɗe ɗe hande ko Djiby Dieng ene wonde Alassane Sow ñaamo ñebbe o wadde noon montage to joguini en ɗum ko Ali Samba Ndende Fall wadde noon Allah jarama on jarama kala ko feewe émission guila fuɗɗorde hay woto ko Allah subahanahu wa taala o kala ko ngakki en ko enen ko wonani ko ɓurani men no kewɗen wiide ni jaam dow jaam less jaam hakkude o jaam ɓoɗo han duumo e men alhamdoulillahi rabbil alamin Allah jarama on jarama KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma